awradna min taccini bani israila albahra mayo fa ataw ɓe birti ala qawmina yimɓe yakufuna ɓe birti kamɓe Musa ama wonde yimɓe makko ɓe birti yimɓe ene ɗufno ala asnamin lahum e jaleŋeji mumen hefere ɓe birti ɗumen ene ɗufno e jaleŋeji mumen anani qaalu kamɓe yimɓe Musa ɓe ay oɗon danda joni Allah benni ɓe puuy oɗon birti joni maayo ene taccine on oɗon mbaɗana hen pomuji oɗon ɓenni ngal ɗo goral ganduɗa ko lamɗo wonno ene halki oɗon ndaara ɗum on tacci mbiyon woɗɓe ene ndewa jaleŋeji mbiyon onon ne oɗon jiɗi ɗum qaaluɓe mbi Musa ya Musa ija Allah na ilahan waɗan min Allah mo min ndewa kama lahum hono no wodirene ɓe alihatun Allah ɓe no ɓeɗo jogori Allah ɓe ni emi jiɗi an Musa anne mbaɗana min Allah qala Musa wiɓe koni innakum onon qawmun ko on yimɓe tajahaluna ɓe ene majja koni ko onon puuy onon ɗaayi oɗo ko Allah waɗani on oɗo nema jogoton ɗum ko rewde ko wona kañum inna haula'i ɓeɗo ɓe jiiɗon mutabbarun koko halki ma hum fihi ko ɓe gone dow mum ko ɓe gone dow koko halki wa baɗilun ko mere aywa ma kanu koɓe laati yamaluna ɓe golla koɓe gollata kode ala ko woni hay hunde qala Musa wiɓe onon ɗaayi a gayrallahi beele koko wona Allah abghikum ɗaɓɓantumi on ilahan mo ene rewe o huwa Allah faddalakum Allah ɓurni on alal alamina e binde zamanu mo Allah ɓurni on e ɗum waɗani on ko waɗanani hay goto onon ne on poɗɗo joɓoton Allah ko rewde ko wona ɗum wadkuru ciftore Allah wi ciftore is anjeynakum tumani min danduno on min ali fir'auna e yimɓe fir'auna yasumunakum eɓe ndefanno on golle bonɗe yasumunakum eɓe mennanno on su al adabi bonɗum lepte eɓe mennanno on lepte musɗe lepte ɗe ganduɗa ɗe moƴƴani yuqattiluna eɓe mbaranno abana'akum ɓiɓɓe moɗon wa yasta'yuna ɓe kedda nisa'akum ɓiɓɓe moɗon rewɓe ko fi zalikum woni e dandede on he ko fi zalikum woni e leptede on bala un jarabuyaji dandede nde on dokkama nemaji leptede nde on jarriborama ɗum Allah wi ɗum ɗon ko jarabuyaji min rabbikum ummorade e jommon jarabuyaji ɗi ganda azimun ko mawɗi afala tattaizuna ko haɗi mbaccoro ɗon ɗiɗo nemaji ɗi Allah rokki on fatantahuna kapton amma qultum ko kalaton ko on jiyani ko fir'auna wanno on ko ɗum ko jarabuya mo Allah fawno e moɗon on jiyani no Allah waɗani on fir'auna ɗum ko nema mo Allah rokki on ɗum mbajore ɗe ɗum mbaccore ɗe kon maccuɓe gonno ɗon on gontillan on ganda baɗɗo noon o ko on woni Allah Allah wi wawa adana min pododiri Musa salasina laylatan fodde jammaji capantati ara omo hoora kanko Musa jammaji ñalawmaji ɗi e jammaji fof hoora ɗo taƴata Allah wi mo hoora balɗe capantati jamma e ñalawma tawa taƴani ɗum kam so wona annabi wawa ɗum wadde annabi noon Allah ne jogui ko ñammin ɗum ko wona ko ñameten ko kono noon so neɗɗo kam hoor jooɗade balɗe capantati ñamani mayat wona jamma wona ñalawma a mayat de li anna Musa kana sa'iman tilka muddati laylan wa nahara jamma e ñalawma o hoorata mo wasiɗan anani omo jokkodiri o hurmatul wisali noon ala gayri anbiya'i en paami kam kala mo wona annabi ne harme mo jokkodirde korka wona eyyi ta jamma e ñalawma fof mbasa taƴi ene harme ma mbiɗa ko ya hoore ñalawma kay jamma o taƴa o wona annabi noon ɗum ne harme muɗum fa ubbira billayali li def itawa anani tawahumi iktisarihi ala sawmi nahari faqat sa yi o wi o wa adna Musa salasina laylatan sa yi o wi jammaji capantati so wino ñalawmaji capantati tan jamma o cikkata ko hoorata joni noon o wima jammaji capantati paama korɗo jamma kan woppata ñalawma ɗum kam Allah wi o hoori ɗum kanko Musa wiyama lewru ndu ko enen mbiyata saftaradu Allah wino ko yo hoor saftaradu fasamaha o horindu falamma tammat nde timmi balɗe capantati ɗe jamma e ñalawma omo hoora joni noon hunuko ko waɗi odor
o wi noon tawde Allah wi ko mo haalda e muɗum o yiɗa haalde Allah taw hunu kono waɗi odor leɗɗe ne gonno ɗon o socci leɗɗe leɗɗe biyete ko kharnub o socci ɗen leɗɗe eywa ko Allah jogino hen haaju ko eywa ɗum kadi ene wayno firti Allah wimo tawde a soccima leɗɗe ɗe ñamɗaɓe malaikaji ɗi nde o socci nde malaikaji ɗi mbimo minen emin urnotono e hunuko ma he hendu lati nde cocciɗa nde natti arde Allah wimo wadde horoy balɗe sappo woni humtorandu e sappo ndo saftorandu e sappo taske woni balɗe capanɗe nayyi o horno ko saftorandu lewru ndu nde o soccinde Allah wi o ten balɗe sappo ɗum woni sappo taske faami walla famani ɗum woni fa atamamna ha min timmitini ɗum bi asrin balɗe sappo taske fa tamma miqatu rabbihi timmi podore joom makko e ko winone haalda e makko ko 40 laylatan jammaji capanɗe nayyi Fir'auna e yimɓe makko kanko Musa ɓe dañño jarabuye koye ɗen ɗon balɗe sappo taske ɗi ko hen yimɓe makko dañño jarabuye ndewi ngaari ndi wa qala Musa wiyani li akhihi o wiyani miñi ko o won wiɓe ko mawni ko ni kadi holi on Haruna bandi ko biyeteɗo Haruna o wiyani ɗum ukhlufni lomtomi fi qawmi e yimɓam lomtomi e yimɓe he Musa ne wasiyomo li anna tilka alwasiyata kanat qablu dhahabihi wiyama wasiyo o noon koko adinde o yahata gila o yahani gila o horani ko nden o wasiya o fi aslihi amrahum moƴƴin alhaali mabɓe hoto welsude alhaali mabɓe wala tattabi'i hoto rew sabila almufsidina laawol ɓe ganduɗa ko bonnoɓe kala baɗɗo ko banande hoto rew e muɗum walamma jaa Musa li miqatina ne Allah wi nde Musa ari fodore ne min pododurno e mum ta ɗahara o looti ɗahara siyabahu o uppi comti makko wa sama o hoori summa ata ɗura sina'in o ari nokkune wiye ɗura sina hayri wiyete noon fa anzalallahu zulmatan Allah jippini niɓɓere ghashiyatil jabalu niɓɓere nde hippi masalan aneni de ghashiyatil jabala ala arba'i farasikha hayre nde o haaldata e Allah nde niɓɓere nde hippi ɗum fodde farsaheje 4 min kulli nahiyatin bang yo bang fodde 12 kilométre bang yo bang ana farsa kilométre wonno farsaheje nayi wonde ko 12 kilométre bangi funnange ko noon bangi hirnange ko noon bangi rew ko noon bangi hayre nde fof niɓɓere heedi hen gardi kala ko wona Allah kala ko wona neɗɗo Musa natta toon wa darada anhu shaytanu o riiwi hen kanko Allah seyɗeneji wa hawa min ardi e bonnoji leydi ko ene baroɗe en wa naha anhu almukallafina o woɗɗiti ɗon kala neɗɗo woɗɗiti ɗon wa kasafa wa kushifa lahu sama kanko Musa Allah huncanimo ko wiyete asama fara al malaikata qiyaman Allah hollimo malaikaji ene dari fil hawa'i e weeyo wara al arsa barizan o yi al arsi Allah kiine feeñi wa adanahu rabbuhu joom makko ɓallinimo hoore mum hatta sami'a sarif al aglami alal alwahi ha wattinande kudde mbaɗa kereej enen minne ala wulma fuusi wa kallamahu Allah haalde makko wa kana jibrilu ma'ahu de Allah haalde makko de jibrilu ne wonde makko bila anani o kono jibrilu nanani woni wa kallamahu rabbuhu bila wasidatin aywa Allah haalde makko aywa ko ala nantinowo ala mo ene wa haalanamo kala man sami'ahu min kulli nahiyatin halaka bang yo bang ene ummoromo bang yo bang sawtu halaka ne arde makko omanan
nde o nani haala ka kanko Moussa o welti o wi fastahala Moussa kalama rabbihi Moussa welnini haala Allah ka fastaga ila ru'yati rabbihi o yiɗi yiide joom makko qala o wi rabbi joomam arini nafsaka hollamo hoorema anzur ilayka mi darma qala Allah wi mo lan tarani a hattanani yiidemi wana ayyata kam de ay lan ko wonta artu wonanno wana o de ɗum kay nden Moussa yiyata ma ilakara wadde ɗum wonata walan tarani ka hattanani yiidemi wana ayyata kam o ɗo wana lan mo artata o walakin ko woni Allah wimo unzur ila aljabali soyno nde hayre ay ɗo gandata wana hayre nde Moussa dari nde wana nden wonti nda jondi ala nden kay sa yehi joni joni Misra ma yiide ɗuri Sina sa yehi joni joni Misra ma yiide en nan ɗon wana nden wonti nda jondi ala unzur ila aljabali hayre nde wiyete ko Zabir hayre halkine nde wontune ndoni nde wiyete ko Zabir wana ɗuri Sina Allah yimo ko unzur ndar kay wana ɗo dariɗa ɗo soyno wana ɗo dariɗa ɗo kay coynoɗa ɗo daɗɗa kay wiyetake soyno wiyete ko artir guite ma kana tawde Allah yimo ko soyno ndeke wana nden hayre ko hayre wonde Allah yimo unzur ila jabal ƴeew ay nde hayre o yettiti kanko Moussa o yiini o wi ƴeewde o wi mi yi o wi ndeɗo ema hol ɓurɗo mawnude o wi nde kay nawdetake am nde ɓurimi Allah wi fa inistaqarra somi feeñanide nde tabiti makanahu nokku mayre ɗo fa sawfa tarani nden ma yiyam ndeɗo hayre so tawi mi felliti feeñande nde nde darima ɗo nde woni ɗo nde wontani ndondi an jiyami so nde ronki noon ganda a wawa yiidemi wiyama Allah tabaraka wa ta'ala o yamiri asamanuji jeeɗiɗi ɗi yo ndono al arsi makko ki malaikaji asaman jeeɗi ɓiito yo tello ndono al arsi makko ki kanko Allah de arsi o nuuru annore al arsi ki feeñani hayre nde tan hayre nde da wonti ndondi sabu monugol Allah wona Allah Allah kay wawa feeñande hayre Allah kay heƴani hayre nen kay nafata hayre nafata joom hayre ɓe mbi ko arsi o annore al arsi ki ko annore nde wona Allah wona annore Allah ko annore al arsi feeñani hayre nde Allah ne holla yimɓe wonde kañum kam ala ko heƴi al arsi ko taga annore mum ronki hejje e ko taga ndeke joom al arsi o kam haaltaki annore al arsi heƴani e malaikaji ɗi heƴani e asamanuji heƴani e tagore nde mum das mi haalani kam joom al arsi o o wi fa in istagarra so hayre nde tabiti makanahu e nokku mum fa sawfa tarani nden jiyami so ɗum ala noon fala ɗaqata laka so tawi hayre nde ronki tabidɗo ɗon ganda hattanani yiide min falamma tajalla rabbuhu nde joom makko o kanko Moussa Allah nde feeñani annore mum ɓe mbi ko fodde annore ala arsike fodde feccere wulde feɗendu koddaru hono ko hadis haali no nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi o wi ko fodde wulde feɗen feccere wulde feɗendu koddaru feccere wulde feɗeru koddaru fodde ɗum e annore al arsiki feeñani hayre nde ɗum woni falamma tajalla rabbuhu nde annore al arsi joom makko feeñani lil jabali hayre nde ja'alahu annore nde waɗi hayre nde dakkan kone nda jodi nde wonti kayre fof ndondi
wa kharra Musa do darino do dur Sina mo darino o Musa fukki sa'igan ene fekkori Musa ne soyno hayre nde Zabir do dari do mo soyno hayre nde Allah wino yo ƴewde wana li ko untur ilal jabal soyno nde hayre omo soyno omo ƴewande tan o do wode o nani hayno de gir daw goto woti ndonti kanko Musa do dari do huli o fukke leydi o fekkori o fekkori ha sabu hulde ko yiko falamma afa gande o difti kanko Musa o ummi hankande o wone fofde o darti qala subhanaka o wi senade wodani tubtu ileyka mi ruttima fewde mammi wonta namde ka yamirani wa anano min awwalul mu'minina arwande zamanam dendangal julbe odo aduna min woni arwande qala allah wi mo ya Musa Musa inni istafaytuka min non mi subi mamama ala nasi e binde zamanu ma mi suɓori mamam noon biri salati e nelam walla biri salati e nelam wobi kalami mi suɓori mamama haalam fa khudh ma ataytuka ko tottumami ko nangu ɗum ko kummina shakirina laato koye mantoɓe nemajam jeeyaɗa andi kanko Musa nde o ummiti to Allah tabaraka wa ta'ala nde o yi hayre nde ne wayni o arti hay goto wawa yiide yeso makko sa ƴeewi yeso makko way kono nangue woni hen ni yimɓe fof ɗon ka darta annore nde wiyama joom suudu makko o wi ana lam araka munzu kallamaka rabbuka joom suudu makko wi Musa tuggude ko gummiriɗa to Allah gartuɗa mi yiyani yeeso ma ha joni Musa ko buumiɗo tan fa kashafa laha Musa itti kalaka kollimu fa akhadaha mislu shi'a shamsi ko wayno cinsiɓi nangue nangi debbo wayno pekkorɗo ni yene leydi caggal ɗum fa wada ar yada ha debbo o ƴetti jungo mum tawe yesso makko kanko Musa o fukkiɗo sujjani wa qala ullah an yaj'alani zawjataka fil jannati mboɗo ñaaguima ñaganoɗami Allah nde Allah waɗatami cuddiɗo ma aljanna qala zalika Musa wimo laki ɗum ko an ceeɗi ɗum sarɗi noon ko illam to zawwiji ba'di so tawi ala destuɗoma caggalam ɗum ko sarɗi nde wonno fa innal mar'ata li akhiri azwajihi nde wonno kala debbo gorko battidiɗo resde ɗum fof so tawi ɓe naatoyi aljanna ko on wonata gorko makko wona gadiɗo o tawi tan gadiɗo o ne mayde a danci gorko caggal ɗum o ɗon gorko battidiɗo o so tawi naati aljanna Allah ñaawi ya naat aljanna ko on wontata gorko ma wona gadiɗo o wiyama kanko Musa nde o arti o jooɗima dumunna juuɗo kala nde o nani yimɓe ne kaala tan o huula so nani yimɓe ne kala huulan wayno kono oolel mo haalduno Allah on arte makko Allah wi wa katabna min bindani lahu wanande Musa fil alwahi e alluje tawreta ɗe alluje tawreta ɗe wiyama ko alluje jeeɗiɗi woni ɗum ko sappo min bindi min kulli shay'in kala hunde yo hunde ko neɗɗo hata jina wa maw'idatan to bange wa'zuji wa tafsilan e peññingol li kulli shay'in kala hunde yo hunde fa khudha nangu ɗum fi quwwatin e sembe e tinnare wa'mur qawmaka yamir yimɓe ma ya'khudhu yeɓe nangu deftere nde bi ahsani hano ne moƴƴirta Allah wi sa urikum mami hollu on daral fasiqina galle fasiqeɓe fir'auna e wondiɓe mum mami hollita on galle mabɓe ha tesko ɗon koton misra jiyon kuɓeje fir'auna en gandon ay ɗoɓe konno ɗo e ɓeni kuɓeje nana dari jomumen ngala ɗon beele tesko ɗon ko waɗi ɗe ko woppata on Allah mo hollu en ɗo on koot ha misra ɗo ɓe goni ko Sham Allah mo on kooɗa ha misra jiyon kuɓeje fir'auna jiyon sardinŋaji makko jiyon pisinaji makko jiyon bureau ji makko ene uddi hay goto ala toon comen siika paɗɗo ɗum o heddi woni Allah kamɓe jeehi nde ko wonano Allah
o wi Musa jaggu deftere nde e tinnade la bitarakin wa kasalin hor jaggir nemnade hor jaggir ngamela fa innal ilma la ya'ti illa lil mujid de wonno gandal hebata dum sona ciobido sadir gandal ka jangat sadir gandal a jangat wa amma sa tawi a jangani a wawata en haydar a tampin hoorema o wi gandal heɓata ɗum tan ko tampere gandal jangal ngal kasbiyan woni jangal ngal aw wahbiyan walla dokkete ngal fof ko gandal hokkat ɗum tan ko tampere so gandal ko wiyete loweede ko ne woodi ɗum ene woodi ni ene woodi kono rokkat ɗum kadi ko tampere hay loweede ene woodi kono rokkat ɗum ko tampere jangde kadi jangutima e Allah walla tima detu janga waawa ɗum rokkat ɗum ko tampere wona 3 heures kay paya bal ala naata e mbiya kay ya waawa wonde a yeɓata kay teere a jeeɓ gona latéral walla jeeɓa gauche mbiya ya ara mbawa winnande ɗum newatako tampete fala budda li mutaadil ilmi min al kaddi wa ta'di alay sago bennotoɗo gandal daña tampere wa mukhalafati nafsi ala sago lundo fitanu makko wana ko fitani fo dokka ɗum ala ko fitanu yiɗi ko ɗum kadata ɗum nder Allah kan maka nimno ko jiɗɗa ko sabu o wi bi qadaril kaddi tuktasabul maali wa man talaba al ula sahira layali ko fodde tampere ma fodde tampere tuktasabul maali towal faggitorte neɗɗo heɓirta towal ko tampere o man ɗalabal ula jiɗɗo towde sahiral layali hinki yinto jammaji de to Allah to eto aduna ka fof ma tampa hay so kalis heb galle mon cudduɗa mbajju mbiya yom dañ ujunere yo arlo joni joni ƴeewa sénar sadi ujunere fiya tubere a faami walla tenoya keɓa jeere walla mbimi mbaɗa bejek naata e nder leeɗe jaa pigiri jaa gol tappe ha daña kalis kono yomi heɓ nder suutanmi suddo majju mi heɓa mbi ujunere ala man ɗalabal ula sahiral layali jaɓata de gandal so janga e so rokka fof ko tampere heɓata ɗum gandal ene rokke ari e neɗɗo mo jangata aslan fina juba gotan wawa ene waɗ taw o jangata tan aslan kono noon wona o jangata de taw haɗimo jangude ko bandiyago ala o jangata kay ko haali ceerno ɗum haɗimo jangude wala haaje jangde kanko won mawɗo goto ne haalna o wi o woni dumgo ɗo duuɓi jeeɗiɗi o aynat wallahi o wi o aynat duuɓi jeeɗiɗi omo ayna hitande jeeteɓirnde ceernajo yo aro tafsira yo ar ɓe mbaɗa tafsiru hankanti o wi kanko sofinoɗo wat gaynaka hitande jeeneɓirnde ceernajo yo lomto o jangi sari e luka e naw wawde te sofino ɗon noon gaynaka wala haji ko dammir ceernajo to aynat sofinoɗo wat ɗum ne waɗa ha heewi waɗi hay gure he fof woni hay ɗo e gure he hay ɗo e hoto fon won waɗi ɗum won jeeyaɗo Allah goto wonnoɗo ɓooyi seeɗa omo janga hay hunde o nanta kanko ko muddo hay tan o nanta kono noon jinna makko e kanko fof kala ko dañi cotta ceernajo o kala ko ɓe dañi ɓe gaddanto ceernajo o kon kanko ko yo won toon tan haɗo ceernajo wimo yo ar wimo yo ar hankandi yaafimamo duwanimamo yo ya o wonta namde e gurdam makko ko anda o wonta ñaw kede firte haw maayi o ñawani kede firta hay goto firta ñawal makko garɗo fof o ñawa ɗum sariete a guitto ala haw maayi ene woodi ceerno alpha ma yero wele tanum alaji mali kawmo alaji mali o on ko noon way on haydara wawa jang kono ceerno makko wi ko ma maayi a namda ka anda ma maayi ala namdoto ko anda jamma fof o namdete ñande fof woda namdi ɗum kono ko man haɓata so neɗɗo namdi o wiya ko yaha wer ngara so jammari tan woda garɗon taw gando daɗɗo ko namdu ɗum masala o so wiyeti so on awi haalan ɗum hay goto anda haw maayi tiɗɗandu jata gueɗe ne weewi o wi tarumul izza summata namu leylan jamma ɓa ɗanade ha 9 heures ɗanoɗa guila min wi walla mbala lamminde e gueɗe kecce taw wona jande wona sinno ka janggano kam kona janggani mbala tan lamminde fijirde tan aɗa waɗa fijirde tan ha hedde 3 heures en 4 heures en ɗanoɗa pinoya 10 heures subaka walla 11 heures mbiya ya dañi ko moƴƴi ni wona
farumul izza summa tanamu lenan o wi ala dum wana o wi ghusul bahra kay man dala balla ali o wi jiddo kangi mutta koy maayo tadi kangi mutat wa qala ba'dul arifina wani andube bi fajud birruhi wad dunya khalili kadal awdani kuntu anani kay tudrak sanahu o wi dokkara o wi sada janga ita ruhu ma dokka gandal ngal aduna ngoppa dum ha laaba an sihilam ngoppa kodorde ma keba mamtare gandal sadi dum dum woni Allah fa khudh ma arifukum anani o wi yamul qawma wa amul qawma kay akhzu bi asaniha yamirimbe be yo jaggir gandal ngal no mojjirta sobe sa asrifu an ayatiya bodo jogori firlidde kawnide dalillaji ngotin paago hattanam allazina no ben yatakabbaruna fil ardi bayna mawnikino elidi bi ghairi alhaqi tawana gon wa in yaraw haysu be ji kullu ayatin kala hawninde yo hawninde la yu'minu biha be gona gomdino wa in yaraw haysu be ji sabila lawul arrusi pewal la yattaqiduhu sabilan be jogita ko dum ko lawul wa in yaraw yewse be ji sabila alghayyi lawul majjal jew goram yattaqiduhu be jogito dum sabilan ko lawul zalika goldo pirlirgol annahum sabu kambe kazzabu e pennino bi ayatina e ayaji amin wa kanu be latinoma an hala ayaji de ghafilina be belsindi allawi walladina kazzabu bi ayatina ben men ganduda ene penni kawnide amin waliga il akhirati ene jeddi kawrangal l'akhira hono ummital allawi beede kam habidat a'maluhum be golle be golluno boni kala ko be banno e aduna boni ke be jokkuno en dam boni ke be golluno ko mojji boni ke be cakkino boni ko fo boni neddo fo jeddudo l'akhira tawata to jam hal tujzauna al yujzauna alladhi be jabetaaki illa ma kanu ya'malun sona ko be golluno gofi di dum tabbe jabete wattakhadha qaw Musa inde Musa non jogite be min baadihi tagal ne Musa yehi noto yaade Allah min huliyihim e cuudaare mabbe ndibe kemno e yimbe fir'auna nyande yaharade yoloyo be bi masalan kambe bani Isra'ilen be lubinoma e fir'auna ko de fir'auna ma rabe jogino yangeji be lubi e rew e fir'auna en be lubi mumen kangeji ha heewi e be jogino yangeji joni non Allah wadi be nawtani ha nyande fir'auna yo walade be jogori kangeji di don kangeji non Samiriyu ko din don kangeji he tati wadi ngom ngari ni wi ko ngari ko Allah caggal ne Musa noti Allah to woni non min huliyihim e cuudari mabbe allazina din ista'aruhu ndibi lubino dum min qawmi fir'auna bi illati irsin sabu affaire jombawta fa baga endahum cuudani heddi e juude mabbe e Allah Musa odo Samiriyu Musa biredo Samiriyu o tafani be ijilan ngari ni jasadan ko bandi tew e ija moni bandi en kori anani lahu ene wode ni ngari ndi khuwarun ko wete kuunaji holko woni sababu o kanko odo Musa odo Samiriyu enen biira ko deedat ko nafi ganani mo kanko yumma ko jibinmo weddimo e ladde o weddimo e ladde do Allah neli Jibrilu yo ya muyni namo Jibrilu ne muyni namo Musa Jibrilu tew o watti andude nyene Musa nyade fir'auna ho yoli nde Jibrilu andi boy badina nyane ko puccu balewu no jarlu puccu nguno lofori e bakke heni o ma andi puccu fi Jibrilu ngu kala do yebbi heccidan leykal kala do wala wuuran hasa ko mayno wurtan Allah longini mudun wonno ni dinano de mo jeygo de Jibrilu ari nde ko itte leykal e umurti o habbe tekkel ne Musa hankandi fir'auna yo ala hankandi ha boy mu o gonde Musa ne Musa noto to Allah ne heba ene boya deftere de on saha o noddibe taw Musa yehi noto yaade Allah o noddi yimbe makko be o wi Musa de yehi gadde kangeji mun di bodo jogi minne kange mun ko jogi mi do mi wada hen mi tafa ngari wona Allah meden be gaddi o jetti kange makko o wedde kange mabbe o wedde jeygol jetti kange makko o wedde jeygol ha affaire de tay o dangi dum o waddi dum ko ngari jetti leykal o wade kini he tan huuli e be dara wi nasiya Musa wana rabbo wana من فأخرج لهم جسدا له خوار
afami ɗon de o wi haza ilahukum wa ilahu Musa fanati wana o wi Allah mon Allah Musa o nani o Musa yejjini Musa yejjiti andi o wi wanzur ila o wi an neɗɗo ƴeew mo Jibrilu nehi woni naafigi ƴeew mo Fir'auna nehi woni nelaaɗo ɓe han ɗum way hawnade Jibrilu ko malayika o neli o nehi neɗɗo woni naafigi ƴeew Fir'auna woni kuɗaɗo ni nehi neɗɗo woni nelaaɗo ɗum ko dalilu wona e neho o wonata koye neheteɗo o wonata moƴƴo ne nema gonama Allah boni bonɗo ne nema gonama Allah moƴƴi ɗum wona dalilu ala anna sa'adata wa sagawata biyadillahi ɗum ɗo ko dalilu malkiso e malede koye juuɗe Allah wona e juuɗe neɗɗo woni قال بعضهم إن إذا المرء لم يخلق سعيدا من الأزل ستبي نتو تغاك جلة الأزل تغاك كمالا مالفاك سبب فقر خاب من ربا يو نينو رسوي قولي أون فرعون وخاب المؤمل يو جورتنو دو ستبي نهام مجد يو أنك رسوي يو أدو سامري سبب فموسى الذي رباه جبريل يو موسى مو جبريل نهي يو كافرون كافر وموسى الذي رباه فرعون مرسل يو موسى مو فرعون نهي أوني نلا يو ندوه هاونا دي ماتا ɗum woni noon Allah wi awalam yaraw alam yaraw mbele ɓe jiyani annahu ngaari ndi la yukallimuhum haaldane mabɓe wala yahdihim fewnani ɓe sabilan lawol ko fewnani anani de ko fewnata haalata holno wonirta Allah Allah wi ittakazuhu ɓe jogitima ngaari ndi ko deweteɗo mabɓe wa kanu ɓe laati zalimina keɓe toñɓe Allah wi walamma suɓiɗa nde ngaari ndi fukka fi aydihim e juuɗe mabɓe ɓe nimsiti e ko ɓe banno ko fara'aw ɓe gandi annahum wonde kamɓe qad dallu ɓe majji sabu ko ɓe mbaɗi ko caggal nde Musa arti قالوا بمبيل إن لم يرحمنا ربنا ستوي جومي أمن أو يرماك من ويغفر لنا ستوي ويافاك من لنكونن من الخاسرين كوي برتب ولما رجع موسى ثم موسى رتي إلى قومه في وديهم بمم غضبان أمتك سبو يمب مكوب أسفان هو تشتد السن قال أوي بئس ما خلفتموني بس كو لمتي دون تشغلام ko lomtori ɗon mi ko min baadi caggalam mbos lomtogol moɗon caggalam ngol mbosmogol haade ko wontude heferede a ajiltum yeti on jaccinto amra rabbikum yamirore jommon tan Musa wa alqal alwaha Musa weddi alluji ɗe sabu segde weddi alluji ɗe keli wa akhadha bi ra'si akhihi wa nangi masalan hoore miñi ko o hono Haruna wa nangiri nyamongo hoore mudum wa nangiri nanango waare de ya jurruhu o mo dasa miñiraado o ilayhi fewde makko sabu segde dala o wi miñiraado o wi yabna ko ibna umma tan dala bana umma wana hay ko yabna umma e bi nenam innal qawma kanko o do Haruna o wi mi bi nenam haalde Musa ɓi nenam inna qawma stad'afuni yimɓe ɓe mi jiiɗa ɓe ɓe loonini mama mi ɓe nangi kam tan komi looɗo mi haalani ɓe kono noon nde wonno ɓe nangiranimi komi wonko gonmi ni an tan ɓe mbaɗi woni ko neɗɗo min ɓe mbaɗani komi neɗɗo ni ɓe mbi Musa foɗiri mo ko pour o joƴƴini alluje ɗe o weddori alluje ɗe o joƴƴiniriɗe ko ha o yeewa e haaldude e miñiraɗo nde o gayni haaldude e miñiraɗo tan o nangiti alluje ɗe tawa hay hunde momtaki hen o wi kanko Haruna
innal qawma yimɓe ɓeede istada'afuni looni mamami wa kaadu ɓe ɗeɓini yettulunani eɓe mbarami ɓe ɗeɓi wardemi ni fala tusmitoro weltin mbiyaɗo am ɗo ala da ande sa waɗi kam ni kaɓe belton fala tajalni hoto waddam ma alqawmi wonde yimɓe alzalimina toon hoto waddame mabɓe qala Musa wi rabbi joomam yaghfir li yaafomi ko banmi miñam o ko woli akhi jaafoɗa miñam one jaafoɗami ko banmomi ko jaafoɗamo kankone kadi ko ñaagima wa adkhilna nannu min fi rahmatika yurmede ma wa antana an Allah arhamur rahimin kala jurmotoɗo an ɓuri wawde yurmade qala ta'ala allawi innal ladhina sotawi ko ɓen ittakhadul ijla jogitinoɓe masal ngaari ɓe kam sayanaluhum ma heɓɗumen ghadabun lette min rabbihim ummarade joomumen wa zillatun ma heɓɓe koyara il hayati dunya e gurdam aduna ɓen kam ma anani gurdam aduna he aɓe lettataw yama koɓe temedde jeegomo ujunere neɗɗo e ujunnaje jeetata kamɓe fof ɓe ndewi ngaari ha heddi sappo e ɗiɗi ujunere neɗɗo ɓen ɓuri ɓe ndewani wa kadhalika Allah wi no min jobiri ɓe ni najzil muftarina kala fepintoɓe ko ni min jobirta ɗumen walladina amilu sayyiati ɓen ɓe ganda ko golluɓe bonandeji summa tabu caggal ɗum dutti min baadi ha caggal nde golli bonandeji dutti tubani Allah wa amanu gomɗini Allah inna rabbaka joome min baadi ha caggal nde ɓe tuubi la ghafurun ko jafotoɗo ɓe rahimun jurmotoɗo ɓe walamma sakata nde Musa deeƴi ande deeƴi tan nde deeƴi an Musa ga Musa al ghadab tikkere akhadal alwaha wa nangi allude de be o weddinode o hocci ɗumen de wa serte hangan laware nde wa nangi allude de ko fi nuskhatiha ene ko winda e allude he udan ene hen ko wiyete peewal wa rahmatan ene hen ko woni jurum kono ko lilladina hum be ganda kañum en li rabbi wala li kojo joomen yarhabuna be ene kula ben woni deftende woni yurmede wanan men ande Musa o sekido kono firtani wonde Musa ko bondo jikkude ala sekni mo do ko hurum Allah hunca so hurum Allah hunca haade kanet ala foti lawade sabu ba'dul arifina wi idha qila halim sanad wi ma muñ biya falil hilm mawdi'un muñal ne jogi nokku do foti muñade wa hilmul fata fi ghayri mawdihi jalul neddo munje do fatani munje dum way kono majjere ni ko puyna wona Musa wana bondo jikku cikkinimo ko mbadi ko allawi wahtara Musa qawmahu Musa subi e yimbe mum 70 rajulan fodde capanɗe jeeɗiɗi gorko Musa subi hen de wonno Allah wi mo o yosuwo capanɗe jeeɗiɗo nayejo pour ɓen ngara so ɓen ngari eywa tubana heddiɓe rewnoɓe ngaari ɓe o ronki noon dañde hen nayeɓe capanɗe jeeɗiɗo suɓi hen capanɗe jeegomo nayejo Allah wi mo ƴeew sukaɓe sappo cuɓoɗa o suɓi ɓen tan gonti nayeɓe ɗon ɗon leɓi nani ha faɗen tan o limti ha woni sappo tan goto waɗi waɗe ɓe jeehi kamɓe ne yaade yaafnina yaade Allah pour ko yimɓe maɓɓe ɓe mbaɗi ko ɓe jaade Musa haɓe paandi hayre nde Musa wi ɓe naade hayre heɓe naati ɓe jii duule telli ha heewi keedi ɓe hakkude ɗon e boowal kamɓe yimɓe ɓe hayre nde eɓe ndaara ɗum duule keedi caggal maɓɓe Musa noon ene ɓeydo ɓallade kamɓe kadi eɓe ɓallo Musa ne ɓe ɓalloɗe e ɓallo haɓe naate duule he kam fof ɓe dari ɓe cujji kamɓe ɓe cujjani Allah ɓe nani Allah ene haalde Musa ene yamira Musa ene haɗa Musa ɓe nani ɓe nani noppi maɓɓe nde Musa faye artude nde noon ɓe nangi Musa ɓe mbi Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan min jogorani gonɗinde ko mbiɗa ko Allah kaldata ko so wona min jiya Allah o e naata kamɓe arnoɓe tuuti ɓe kamɓe ne on saaha fa akhadathum rajfat dillere mawde nangi ɓe maayi kam fof eɓe gonnoɓe ɓe maayi ɗo Ibnu Abbas no wi
ñaagiiɓe yiide Allah ɓe wona yaanoɓe tefnoyaade ɓe o wi wona ɓeen ko woɗɓe o wi wona tefnoyinoɓe may ko woɗɓe ɓe may woɗɓe wona yaanoɓe waɗoyde arasma ɓe ɓen wona ɓeen o wi ko ɗum woni wiyama kamɓe ɓeeɗo nangiɓe ko yidde wiide ne jiya Allah ɓe murti Allah nangiri ɓe ha caango ɓe may ɓe dillere leydi nangi ɓe wona wiɓe ne jiya Allah ɓeɗo dillere leydi nangiri ɗumen ko wondude e rewannoɓe ngaari ɓe kaɗani ɗumen ɓe nde ɓe mbiyani goppe ɓe mbaɗani kono ɓe mbiyani goppe Allah noon addi peeci leydi ni nanniɓe to woni fal ula akhadathum sa'igatu adiɓe wiide ni jiya Allah ɓe ɓen ko haacango nangi ɗumen woɓɓe ɓe akhadathum rajfatu bi sababi mu'ashiratihim liman abadul ijla sabu wondinadeɓe e rewannoɓe ngaari wo sukutihim ari e deƴƴude ɓe nde nde haacango nangi ɓe falamma akhadathum rajfatu nde dillere neydi ala Musa wiɓe Musa wi rabbi joomam law siita sa welanoma a halaktahum a halkannoɓe min qablu ko adi sa welanoma aɗa wawno halkudeɓe ewa gila to ɓe goni to beele bani Israil so jiiɓe eɓe maayi kam mbasa tumdemi kono joomi arde mabɓe ga ɓe maayi eɓe mbawi wiide ko min waɗi ɓe ga wo iyaya mbarami min hooram mbarami wo iyaya e min taw siita a halaktahum min qablu wo iyaya sa welanoma mbaraɓe ko adine min jaltata wo iyaya min ne mbarami min pofto Musa wi a tohlikuna an Allah a halkiran min bima fa'ala sufaha'u minna sabu ko golluno ɗum ɗayɓe e amen in hiya wanani ko mbaɗɗa ko illa fitnatuka so wona ko jarabuya ma to dillu biha aɗa majjinira jarabuya o man tasha'u mo kaƴƴa majjinde wa tahdi aɗa fewnira man tasha'u mo kaƴƴa fewnude anta waliyuna ha woni keɗɗo e alhaaliji amen faghfir lana yaafo min warhamna yurmo min wa anta khayrul ghafirina dendagal ɓe enen kafra ko an ɓuuri moƴƴude an ɓuuri nondude waktub lana waɗɗin e dow amen fi هذه الدنيا أودو أدنى يا ودنا من حسنة مجر وفي الآخرة والآخرة ودنا من تنكد حسنة مجر إنا نمنا قدنا من دتيما إليك فيودما قال تعالى الذي عذابي لبتم ديكم أصيب به مودو منير لبتده من أساء مكاجم لبتده ورحمتي يرميدم نون وسيأدهمني كل شيء كالهون de wonno juldo e kefere fof tawde ene aduna Allah ko jurboto woni arrahman ko wi lefte de kam ko jettuɗomi tan leftanmi mo kañmi lettude fof mi lefta ɗum wa amma yurmedam julɗo kefre fof heɓat par ce que aktubuha yurmede nde mboɗo jogori windoyde nde mboɗo jogori hokkoyde nde lilladina wonande ɓen yattaquna ɓe ene kulanno Allah o yu'tuna zakata tottanno asakkeje ɓen ɗon walladina hum ɓe ganduɗa kañum en bi ayatina e kawni en yu'minuna ko gomɗinannoɓe alladina no ɓen yattabi'una ar-rasula ɓe ganduɗa ko rewannoɓe nelaɗo annabiyya mo ganduɗa ko annabi al ummiya mo ganduɗa ko yummiyanke woni human binne mo wawa windude so windama wawa jangude on wiyete human binne allazi on yajidunahu moɓe tawno ɗum maktuban ne winda indahum to maɓɓe fit tawreti to tawreta wal injila e linjila ɓe jiiton inde makko ɓe jiiton sifa makko ko on ɗon rewɓe on ɓe Allah yi ko ɓen dokkat mi yurmede to lahara ko amma aduna o julɗo kefere fof ne keɓa ene deftere maɓɓe tawreta wonde annabi o ko Muhammadu wiyete jogorɗo arde wattande zamanu
ko Muhammadu o wiyete ene deftere he wulida bi Makka o jibinte ko nokkune wiye Makka wa hajara ila al madinati o feranta ko Madinatu Munawwara yaqbalu anani al hidayata so rokkama omo jaba kono wa yaruddu sadaqata so sakkama o jabata wa hakaza min awsafihi wa akhlaqihi al azimati jikkuji makko e sifaji makko mawdi ko ni dum wona deftere mabbe gorko goto ni wiye Khamis وما حال تاريخ نلاد الله صلى الله عليه وسلم وفي إن محمدا مذكور في التوريث باللغة السريانية يمغل سريان نلاد الله إن حالاتون محمد أو ولتون ومنحمنا منحمنا وني دفتر سريان دمغل سريانا demgal suyana mun haminna fistaku Muhammadu dum winda toon mun haminna o wiyete toon mun haminna bi dummil mimi wa sukuni nuni mun wa fatil hay munha hami wa kasril mimi mun haminna ni o wiyete toon معناه محمد كدوم فيستفا وذكر الحسن غوركو غورو الحسن ان كعب الاخبار ان اسم النبي صلى الله عليه وسلم عند اهل الجنه نلاد الله نابي الجنه بيرم عبد الكريم مي او ويتي تو وعند أهل النار نابي جينغو ميكو عبد الجباري وعند أهل العرش جمع ملائكة يقول دي أرسي ميكو عبد المجيد وعند سائر الملائكة ملائكة يفو ميكو عبد المجيد لن أنبياء أنبا ميكو عبد الوهاب نيم بيتامو شهد نجي ميكو عبد القاهري جن نجي ميكو عبد الرحيم كاج ميكو عبد الخالق وان ملائكة جن نجي قد جيري يمبي وان بجيري ميكو عبد القادري وان بلدي قد مايو ko Abdul Muhaymini ni di mbiyatam mumante won mbeyo won tenke en kowoje en mbiyam ko Abdul Ghiyas bubi en pan kon mbiyam ko Abdul Razzaq to tawreto don ko muzu linjira woni don ko daaba non wiyete ton to mushafa Ibrahima won ton ko Aqibu Zabura Dawuda won ton ko Faruga to Allah to won ton ko Daha e Muhammadin sallallahu alaihi wasallam non wiyete يأمرهم أن يمر بالمعروف كمجي وينهاهم هذا عن المنكر غابنندي ويحل لهم الطيبات وأن غندا أن دعنا نبي كده تجيد أن دعنا نبي كلاكو دعي أن حرمنا نبي كلاكو حرمي كلاكو دعي نو إشارية مبة وحرمنا نو إشارية مبة ودعنا نبي يوم كبي بني إسرائيل ويحرم عليهم وحرمنا مبة الخبائث كده بند كوين جيباج ويدعو أولنا عنهم قام بإسرهم تديني بدنو دي مبة والأغلال إشارية التي دين cedele kanata gonnode alayhim mabbe andi be jangino en jangino kambe sebe tuba be bartoto en jangino so sebe ene tumtobe cekat wana falladina amanu bihi ben be ganda ene gondini nelado Allah wa azzaruhu ene mawnini nelado Allah wa nasaruhu ene ballimo ene cembinimo wattaba'un nura ene dewi annore allazina den unzila jippina none ma huwonde makko ana ulaika allahi ben kay humul muflihuna be mbite mala بيعمل ملاك قل بي آن محمد يا أيها الناس إيه منهم به إني من رسول الله كم نراد إليكم فيود من جميعا جندانغال الذين أون مغندا الله مغندا له إن وادن ملك السماوات لا من تيري أسمان والأرض لا من تيري لي لا إله كان دويريد إقوانغ على إلا هو سوانا كان كوكوت يحيي كان كوني بورنو ويميت كان كوني بارو فآمنوا بالله نغني الله ورسوله نغني نلاد الله النبي من عندك النبي الأمي من عندك يوم بينه الذين أن يؤمنوا بالله من عندك إن قومين الله وكلماته إن قومين القرآن الله واتبعوه نبي أمكم لعلكم برجعون تهتدون دون تيوا اللي هو من قوم موسى إن ينبي النبي موسى أن أمة دنتل يهدون نفيون ينبي بالحق يقوم وبه كوي قوم سننياوا يعدلون النون اللي هو قد دعناهم كم بني إسرائيل من شير من بدي بإسنتين
isnatay asrata anani min badi be sappo e asbadal leñol man anani dey koy adibe man anani dey lek man ko be leddi asbada e man fo ko badal tan wana asbadan man bimi kebe leddi man anani dey wori fo ko leddi tan وأوهينا من بهي إلى موسى فيود موسى إذ استسقاه تمن يرني نومو قومه يمكم بيو يرنندو من بي موسى تاود بي يرنا من بي موسى ود أن يدرب فيه بأساك يسور ما على حجر هاير والنصر مكو الذي في سور دو هاير وفي سور عند بيكو يو والو بنديام اي وكانكو موسى نون ويتي سور دو الله يمرمو في سور ما انديا هاير او في sawdu e hayre yaltini ndiyam woni fa anani fan bajasat ucciti min e hayre he isnata asarata aynan sappo e ɗiɗi sewde e wo fodde sappo e ɗiɗi leñol kada alima allah wi andi ñande hen kullu unasin kala leñol yo leñol andi masrabahum tufndi mumen ɓe jartata wa wallalna allah min ubbini alayhim mabɓe algamama duule wuro no wiye tiihi anani nguleki nangue min ƴetti rudde min keniɗo ɓe nangue min mbaɗani wi ɗum allah wi wa anzalna min jippine mabɓe alayhim mabɓe almanna doobe buuɗaje wassalwa e ñebbe belɗe allah wi kulu ñaame min ɓeyi baati gueɗe daguide ma razaqnakum ko min garsiginno on wa ma zalamuna allah wi ɓe toñani min noon e saltade ñamde ɗum de walakin ko woni anfusahum yazlimuna ko koye mabɓe ɓe toñata noon yazlimuna anfusahum eɓe toña koye mabɓe ko koye mabɓe toñata wona min ɓe tooñi allah wi wadkur jangto id qila lahum tumani wiyanaɓe uskunu koɗe hadihi l qaryata ngoɗo wuro ngo ko baytul muqaddas wa kulu ñaame minha e wuro ngo hayso shiitum kala ɗo jiɗɗon e kala ko jiɗɗon ñaame wo qulu mbiye minen kay min jemira kiɗɗa tun ko fukkanede bakkatuji waɗa kulu naate so ɗon naata wuro ngo naatire albaba damal naate sujjadan oɗon cujji naate wuro ngo oɗon turi naghfir lakum beele min jaafo on khadayakum bakkatuji mon wa sanaziduma min ɓeyden almuhsinina moƴƴinɓe allah wi ƴeew ɓeɗo jasɓe fa baddala alladina wossiti ɓen zalamu minhum toñɓe mabɓe ɓe qawlan konngol gayra alladi taw wona ngol qila lahum ngol ɓe mbino yoɓe mbi mbino ko hiddatum ɓe mbi happatu ɓe mbino ko soɓe naati eɓe naat eɓe cujji ɓe naati eɓe poɓɓodote mabɓe allah wi fa arsalna nde ɓe mbaɗini min neldi alayhi mabɓe rijsan ko wiyete lefte min assamai ummade asaman ene mbiyata kolora bima kanu saabu koɓe laatino yadlimuna eɓe tooña allah wi wasalhum namdoɓe kamɓe yahudiyankoɓe anil qaryati ga wuro allati no ngon wuro kanata wonnongo hadiratal bahri jimde maayo wuro timnongo e maayo no jorbuwol timire e maayo ni ngon wuro ko noon timirno e maayo ngon anani koye dow koye maayo gal zoom wuro ngo timno wuro ngo wiyete ko aylata noon wuro ngo wiyete andi bani israil en ɓe cikkata ko kamɓe tan gandi on ɗon issa nde wonno issa o ko taaniraaɓe maɓɓe mbaddano on issa jooni noon eɓe nganndi nelaaɗo Allah janngaani kamɓe eɓe nganndi issa o ne woodi eɓe nganndi eɓe joginoo taaniraaɓe wuro ngoo wiyetee ko aylata wuro ngoo honnoo ko sara maayo o sara maayo ko jimde maayo wuro ngoo woniri tiimi tan ko e maayo ɓeen ɗon noon nde calii Allah mbiyanoo ko hoto ngaw yo pofto aset yo pofto aljuma so fini aset ndawa liggoyo ɓe mbi ala kamɓe ɓe jiiɗa foftade aljuma ɓe jiiɗi foftade ko aset Allah wi wadde aset hay goto to mem hunde hay goto to aw tuggude noon aset ha aljuma ɓe jamirama yoɓe ngaw kono aset ala hen so ɓe ngawi noon balɗe tuggude ale ɗo ha aljuma hay sa a wi sakitaji ɗi ganduɗa aɗa jogui foof a wertat doolingaji ma e nama dooliji ma e jawli ma e mbakaleje ma fofo kala ko joguinoɗa aduna berta hay linguel hay ɓurɓawele nanggata so aset ari liɗɗi gonay arde jiya cefɗi jiya eni jiya gajje jiya tikkaji jiya koliji jiya bettoje jiya masalan ciɗe jiya gicce carare jiya andode no wuubo yaha dow leydi ene pija ya ngelloji ne jaha ene pija ene jaha dow sa memi amayi ka biyaɗa to awaset eɓe ndaara ɓe kuli
kebe capanɗe jeeɗiɗi ujunere neɗɗo won iblisa noon are mabɓe wonti babiragel ne jogii pikkuji mum ne ari wallude ne ari bonnude feere mabɓe wiiɓe onon on haɗen awde ɗili e mbi minen nde ko min wiyaɓe hoto min gaw aset ɗum noon min gawata te so tawi aset ɓenni kadi min nanggata ɗi wi wona noon wona ngara mi holla on feere mbiwal nden joni feere on gasat mbaɗon gambi jaaƴ ha yetto wuro ngo ndiyam ɗam aɗani natata hen so ndiyam naati hen ha yettima wona comme cangel ni liɗɗi ɗi tawde ko puy wuɗi ɗi jahat tan keɗi jaha e dow jeeri ha e dow leydi eɗi mbaɗa on sabatas seɗi naati e gambol he tan keña ɗon so kikiɗe ari haɗe majji hodde maayo tan guddon ga ɗi mbasa ruttade so tawi aset ari so aset ɓenni haaleɗe o tan jolane cangel e gitton ɗiɗi woodi wiiɓe hoto mbaɗe hoto mbaɗe hoto mbaɗe ɓeya mbi minen nde soɓe jiiɗi ɓe mbaɗa soɓe jiiɗi ɓe mbasa wadde minen kam min kaɗataɓe min mbaɗata ɓeya mbi minen te mbaɗi waɗɓe ɓe mbaɗi ɓe mbi hoto mbaɗe ɓe mbi minen min kaɗani min mbaɗani wannoɓe mbatta baaɗi fofo mbatta baaɗi ha laaƴi kala gawnoɗo ligel ngel watta ñaami hen waɗama waɗo ɗum noon e deƴƴi koɓe suuɗɓe ɗum kamɓe yahudi en koɓe eɓe gandi ɗum ene wonno kono ɓe cuuɗ ɗum baaɗi ɗi baltari guuri mayyi Allah wi ko dari wonde ko aminnal ma wasalhum namdoɓe anil qaryati ga alhaali wuro allati no ngon wuro ngo ganduɗa kanata laatinogo hadiral bari jimde maayo wonnogo sara maayo إذ يئدون تومن دنغوي ولا إذ يعدون تومن دنغوي في السبت أسد إذ تأتيهم سبو أنا أرنو أمد إذ سبو تأتيهم أنا أرنو أمد هيتانهم لبلي مد يوم سبتهم يلوم مد فيت أو يلوم أسد أو لبلي نغرنو أمد سرعا edi peñi e dow ndiyam he wa yawma la yasbituna nyala mawninani onon la ta'tihim liddi garata e mabbe sabu jarabuya allawi kadhalika ayni nabluhum ni min jarri boribe min jarri borinobe bima kanu sabu ko be laati no yafsubuna e be jalta doftare be pecci pecce tati hen feccere awi hen feccere sali hen feccere hadi hen feccere awani salaki wa iz qalat ummatun minhum tumande wi ummatun dental minhum e mabbe be ngawani kadani be ngawani kadani e be kalde e hadobe be awɓe ɓe kam ngawi jogori ko boorede ɓe ngawani kaɗani ɓe ɓe ngawani ɓe kaƴ ɓe ɓen gone wajade ɓe ɓe ngawani kaɗani ɓe ɓen kaldata e ɓen joni ɓen mbi lima ta'izuna holko mbajortoɗon qawmon yimɓe ɓe ganduɗa allahu muhlikuhum ɓe ganduɗa yimɓe ɓe Allah jogori halkude ɗumen koko mbajortoɗon ɓe aw mu'azzibuhum walla Allah jogori leptude be azaban lata shadidan chatude holko mbajorto don be dalu wajoto be bi min bajori be ma'aziratan ko gantinde tan ila rabbikum fewde jommon dum tan min gantiniri tan ko Allah anda min belaka min kadi nde wonno hunde sa welaka a hadani so halkare ari na warti hunde so tawi ko boni waɗi a haɗani a welaka a haɗani so ari ko kala kala ñooko baɗɗo o emo waɗani fof no waɗat ko so tawi a haɗi no Allah andi a welaka kadi a haɗi kadi a sippirama fodde doole ma ha ronkani so bone ari ara tan koye baɗɗo o wi ko ɗum min kadi goɗɗum ala wala allahum beele jo kamɓe min kaɗaɓe wadde ko boni beele jo kamɓe yetta ɓuuna ɓe ndento Allah wi falamma nasu nde ɓe goppi ma zukkiru ko ɓe mbajorono bihi e mum ɓe celi ruttade Allah wi an jeyna min dandi allazina no ɓen yanhawna ani suuyi haɗannoɓe ko boni ɓe
wa akhadna min nangi allazina be zalamu tonbe min nangi dum bi azabin lefte bisin be ganda ko cattu min nangiribe bima kanu sabu ko be latino yafsuguna e be jalta doftane Allah wi falamma ataw ndebe mawnikini amma nuhu ga woppude ke be kadano anhu ga mum Allah wi ulna min bi lahu wonande be kunu gonte iradatan baadi khasiina di ganduda ko koy gonte baadi koydi fa kanu be gonti baadi ibnu abbas wi ma adri ma fuila aywa bil furqati sakinati fedde deƴƴude nde haɗani nde mi anda ko waɗa e mumen aywa heddiɓe ko mbiɗa andi ɗum tagi Ikramata noon wi ɓen kalkaka nde wonnoɓe belaka ɓe kalkaka kanko Ibnu Abbas o wi mi anda mi anda ɓe kalkama mi anda ɓe kalkaka kono Ikramata ko wi ɓe kalkaka sabu mabɓe anji ɓe goppa wa id ta'azzana tumane andini rabbuka joome Allah wi la yab'asanna alayhim ene jogori nelde yahudiyankoɓe ila yawmil qiyamati ha nyalawma darga man yasumuhum mo ene menna be su al azabi bondum lefte nele mabbe nelaado Allah sallallahu adi nelede mabbe ko Sulaymana bun Dawuda caggalde buktu nasara halkibe habe laabi Sulaymana nela e mabbe buktu nasara halkibe dahibe fiibe wade mumen lempo e batti ittude lempoji be ndokko e heferebe majusiyankobe caggal dum nelaado Allah nela e mabbe fiye mabbe kadi lempoji inna rabbaka jawme la sari'u kanko woni jawdo al igabe lefte wa innahu kanko Allah la ghafurun kanko woni jafotodo yimbe be ganduda ko doftibe mo rahimun jurmotodo dumen allahi wa qadda'anahum min cerdibe fil ardi leydi ndi min badi be umaman kebe pelle minhum enema be as-salihuna mujbe wa minhum ene mabbe duna zalika be badaka bark ene mabbe hen ha joni ene mabbe mujbe ko ene mabbe ganda ko jas allahi wa balawnahum min jarri buribe bil hasanati enemaji caggal dum wasiyati bonande min gadana be nema min jarri bobe bele men jettan min so min gitti kadi min gadda bonande kadi min fukkay mabbe la allahum bele jo kambe yarji one be dutto allahi fa khalafa lomti min ba'dihim caggal be lomti khalfun be ene lomto ben warisul kitaba donti tawreta yakhuzuna ene nangira tawreta o arada kaake hadal adna o aduna ene kala ko wana gonga ene dokke kalisaji ene nyama waya quluna be gona wiide se be dangni ko harmi be karmini ko dagi be gona wiide se yugo farulana eden jogori yaafede ko badden ko in yatihim ko gona haalde kan hala kono kadi so tawi artoye mabbe aradun kaake misluhu hono deya se be kaali fenande be jeenama kalis be biyama Allah yaafo en ko badden ko amma Allah jaggirta en dum nyande wonde kadi so dum ari kadi be bada kadi hono dum wa in yatihim aradun mithluhu fatawi arte mabbe kadi kaake hono garnode mabbe de ya'khuduhu be nanga dum hono no be nangirno adanni allahi alam yu'khad bela nanga ka alayhi mabbe misabu ahdi alkitabi deftere de holko nangirno e mabbe Allah yaqulu honde hoto be kalat alallahi Allah illa alhaq so wana gonga allahi wa darasu be jangi ma fihi ko wana deftere nde ha holko be penniri dum waddaru galle al akhiratu chakki hilo khayrun buri mojjande lil ladina wanande ben yattaquna be enen den to ko harmi afala ya'qiluna ko hadi be jogo haqqillaji be ganda al akhira buri aduna be basa subade al akhira aduna e dow al akhira wal ladina yumassikuna ben be gandula be enen jogiti bil kitabi deftere nde julbe jogitibe deftere nde wa aqamu salata nibe julde ko en Abdullah ibn Salam e wondi dum ben kam Allah wi ma min jobdum sabu inna minen kam la nudhi'u Allah wi minen min jabata ko ajra jobdi al muslihina mujjinbe sadaqallahu lazim ya salat al fatih